Jamaa ndo aka accande be dum na fi goddo no laami tarta o wadai kala ko fala kanko kadi hay fihi mo laami e sariyaaji no wada wiwdi dum do yahani wadde dum do haana wadde hiden du'a immade yetobe be jassu wattude siga dum be neuna naka sariya neuna nabe si sariya neuna nabe be haana wadde enen kadi en du'a ka be jeejude fi dum na fi goddo no laami tawirta kala ko fala o wadai wa alaikum salam antine meñinde monde kono woni hombe kono hubalde mi wiyete ko mi journaliste jo ko min woni e créeudo site wiyete do guinematen.com nam monsieur nou balde e hande bila nebi de hebini joni e plus de mois e bila fuuren jindude wakilo den fi no hettinen o site mo are bila honde taw remarque wattano ni la site mo hebi pa On jarama gila 15 août fejjudo siton no no kala e guineembe wombe ben la guine wowbe ben connectade e siton taybe ala wawde hettude dum ko gila 15 août gila dum meden etade jeje yimbe e yo wallito men fi wata njaggu ko wona wadede kon wata lato parce que ko njaggu be wadiri men hebali kaydi hunde goto arali wi men yo bonni dum do yon bonni dum ma yon hutora dum hay hunde be hebali ko be tonira men be jetti tum be decidi be wadi dum men jeji yimbe ben yo wallu men wata en jabu dum wada fi goddo lamike do'a ka jonnude mo e possibilité yo wadu ko tawi sariya newnanamo Allah wadi e der ben jejaabe syndicat on immi gila lo 4 octobre be ari be tay men be wi menen men nani noddandu mo meden wallitaade on hettodon be mi be dari en yi ko be wadi kon ka terem be wadi communication ji ka mediaji kono kadi hay be yayi ka terem be manifesti wobbe mabbe nangama piyama wobbe mabbe wiyama nyaawete hulbinirama fason ji din fo kono be wi tanke on accitaali gine maten men jodata ko e be jokkiri non ha Allah wadi gine maten accitaama haray den weltanibe yone ko dum woni gine maten haray accitaama ko timmi ti sara yande ka nayndu gon e no sengidi bay wandi wo pay bayin de do hettori ke do sengo me undo kay no manke haray don holi gine maten woni ko hetti ko laabi poy dum don me wadaadi di gine maten hetti ke ko laabi poy ko woni tum on wiugol hetti ke fayin ko leedi ka njaggu wona wadede wonden on andi be maji ni tum be nangi sitom be jogiti ke ha be tawi nandi si be accitaali kambe kadi be heba ella be acciti hombo andi ko onde kadi be nangata wonno ko gine mate wonno ko sit go hawnaaki ka be nanga ko dun si menen meden tawa wonbe wiide jama on do'a ka accande be dum na fi goddo no laami tarta o wadai kala ko fala kanko kadi hay fihi mo laami e sariyaaji no wada wiwdi dum do yahani wadde dum do haana wadde hiden du'a immade yetobe be jassu wattude siga dum be neuna naka sariya neuna nabe si sariya neuna nabe be haana wadde enen kadi en du'a ka be jeejude fi dum na fi goddo no laami tawirta kala ko fala o wadai dum e mimmido hatti dum e sengo journaliste be ben be immorali no mi sikurno be immortono surtout ka tawi o tigi hunde toniraka si ya tonira goddum bete yimbe ben sikka a taw si yimbe mari gonga ka be ala gonga kono hay hunde be tonira be mi ketumbe wadi bawal ba feewndudo Allah no lubi be doloy be jetti koy doloy e sujjugol le amen habito men men wurata no mi wiri onno gila 15 août be kala men be sonja men ara hunde men bonna yonno monsieur balde bay do ngandi patron be onon hore be e sitti jidi ma e media jidi hare yo ngandi hare menen journaliste be de wullira wobbe mo modja hare ko mar non ko yoto fi be patron be ko tawata ko journaliste yaltata sonjo manifestation ko journaliste yaltata e nange pay pie ton me hare patron be ben woni ka biroji mun woni ko woni journaliste sonjo kala nam e don etenen e le 16 mi tanjini en tout cas nyande manifestation on wadi e journaliste jono do andado no wiye Amadou Tam Camara bawo yaltiti ka tribunal mi yumo tum min an abonni men yali ma fewndo men yalti fi yo manifeste o wi antigi e wobbe buyminani on letu baabe ar be radi yimbe ben iner ado hewtude ka fuddete donc buy letu o wi a andasi mi letu e simi leta o watti don kadi wonde min simi do tawano mi nangama ko mi waddi do goddo wa tano wadde dum
mi anditina himo tawa e noddube ben horebe sali journaliste be wiyanobe sokoyte ben sokoyi ba be journaliste be nanganobe don hari hibe desidi be nababe kaso ko e der ko negocia kon dum wadi mi anditina kadi misal go nyande go mi do interviewa ba mamadou mi landi mo ba haray kanko ba mamadou don andi mo hari ko leader politique joaden susulo redu mo siga mun duudali hebaade ka leydi men do fewndo lansana konté mi do interview wa min ni ba mamadou yimbe ben no felde on wonde on nodda bibbe yimbe ben yo yaltu manifesta si wana onom so ba mamadou leader jo duuda yaltude manifesta mi anditina fi tawbe woowa ndarude dum ben fewndo on tumanu hari leader be duuda manifestude ko kanko ba mamadou tum yi a kander jamanu manifesta gaz no felle Alpha Condé be susatano dum kambe ko be noddu manifestation be suudo kanko non ba madu yalti tayno milandi mon dum ba ko wobbe go wona nyoede minni est-ce que na dum wadi yo taw mouvement jidin kelda ba haray onon horebe ben o ngala kayede o jabi mi honnu o wi ko lagine tunsiga o question landete o wi journaliste jo no do wadde analyse ado landade question o wi ha hande kon to yuda e der aduna on ka aden jo wietedo general hara kanko ni general troupe on o ya o hikko yeso ka manifestete ka fellete o wi general jo nangata pinka o fella general ko contraire kanko tigi mo mari gardi si tawi gere yani ko ko wada gere on kanko o wona ka bunker imo jogi planji o mojjina donc horebe ben mi do jabi mojji no wona siforede non kono horejo ko o duwa ko hore den o duwa gollirde horejo ko dum o duwa si tawi haton jini fi mbudi o yaltina mbudi si haton jini fi change gol plan o change plan si ari ka nyaawore ne wata wa si tawi yimbe makko ben ala gonga o yaha o jeja o ina acce ko faybe ni be yaina way kono e der ko be manifestata ko be wino dum be wanno dum o ina way kono faame ko faybe onon kadi haray menen jandube be men wadali dum kambe ko fi ko faybe on andi si mo der to go wata wolde kan haray dum fo ko e der muradu wotur woni no weli fi wiugol horebe ben wadali kono so ndari ko horejo goto woni ko afude media mardo yimbe buyi on fami wano mimmi do dirijude media tawdo no mari wa yimbe buri chapande tato si minnu mi yaka kono sappo no gayo yalti haray dum no buri ko nu hiata nange kono hara beeda hande kadi be wawata wonno gollude ba haray ko kanko yobatabe ko kanko mojjinta planji ko onno be yarata kon donc mi tanjini dum no ton kono non no mi wiri on non nde nyande ba ta mi yalti ko dum mi velirimo minni onon patron be ben on suudi no ngarali haray donc ko gonga mon kan hala no wowlede kono e der ko wowleten kon jaben wonde ko jama on do a holorede na wigol tun karijo e karijo ko horebe ben no do a tawede na ben burata yawde ka komba on yi ko fewndi kon si yani ko wiete horejo on imini troupon ko dum do a wadde nam monsieur valde e mi do yi wonde wotare ko ngalde la nge der ko sit mo ngon jaba ko ma bonna ko e gollo e mombe chaque fois me yalti me fotude gollo e mombe kono wono don girde dum don tawata don gollude mabbe fi kala sit mo webi e probleme e haray ko tawde meden ebbi men wowluno kadi ka mediaji wonde si allahul lan don jabi be yimbe nafigibe baabe susare dubbe yaltitali nafigibe habbitibe be danni nay men be wawata men wowli dum men wi si allah jabi men jokkira golle den wana wowri non ko dum men wonno e wadde men fennaybe ba hari meden mari wobbe jangaybe kamem wombe exterieur dum ko go dimitel mum wobbe no lagine ga no gollirde VPN tamitel mum reporter sans frontière be mojjinani men site miroir hari donc no wodi no yimbe ben hettira sitton hay si tawi click jidin andata ko ka sitta men kono hari sitto on no gollude men wi uno men sali men jabata gagno amen on wawa men o dum si men eti men wadi dum men eti yo taw kala evenement waddo men gollay men holla be wawata hebude gonga Allah wadi men hebi gonga e mum kambe be wawali hebude gonga men deraki men feggaki men retardali men continue gollay men ha fewndo do machallah on jaram